أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande asawe jeyabre hande alat jeyabre lewru ramadana hijira annabi jameɗen muhammadu sallllahu alaihi wa sallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore nde nogas e ɗiɗi lewru ɗiɗabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. en ɗon nder fassirgo deftere allah teddunde, en ɗon ha nder surawol baqara, en ɗummiran be ayare والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. jamirawi walmuɗallakatu rooɓe seeraɓe yatarabbasna ɓe keɗito bi anfusihinna be ko'e maɓɓe salasata quru'in looli tati ko lapri tati wala yahillu lahunna dagantako ɓe an yaktumna no ɓe suuɗa ma khalaqa allahu ɗum ko jamirawo tagi fi arhamihinna ha nder rengaji maɓɓe wa buulatuhunna woɓɓe maɓɓe in kunna to ɓe laatake yu'minna ɓe ɗo nuɗɗini billahi e jomirawo wal yawmi lakiri be nanta ñalawmare ragarere wa buulatuhunna worɓe maɓɓe a haqqu haandi bi raddihinna o buuna haqqu bi raddihinna ruɗɗutugo ɓe wa buulatuhunna a haqqu bi raddihinna fi zalika ha bollowa ɗum ɗo in aradu to ɓe muuyi islahan wonuki walahunna ɗo ha dow maɓɓe mislu yeru alladhi ɗum alayhim dow maɓɓe alayhinna dow maɓɓe hamɓe rooɓe walirrijali walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'rufi be mboɗenga walirrijali wodani worɓe alayhinna dow maɓɓe daraja nan daraja ko ɓural wallahu jomirawo
azizun o jaaliɗo hakimun o gonijo. ayare ɗo nde wari dow coggal ayaje siyaku ayaje ɗe en bollino nyalawmaje caliɗe diga haala hunayere be nanta haala ila'u, nden wari hauti be haala hayla, nden timminiri haala shergal. to haala shergal kanjum on jawmirawo wolwani en ha ayare ɗo no ngal woni. jawmirawo wiwal muɗallaqatu rooɓe seeraɓe. kalimawol muɗallaqatu haɗo wari dow ammu on, amma bo ɗo nufa khassu, mana wari dow kuɓuɗum on, amma bo ɗo nufa hertago. to noyi huɓugo man wani ay kalimawol muqallaqat kala debbo seeraɗo fu, amma laatago ɗum ammu ɗum ɗo nufe heerago rooɓe waɗoɓe al'ada. ngam woodi rooɓe ɗon woɓɓe ɓe jottayi waɗugo al'ada, woɓɓe bo ɓe reedu en, woɓɓe bo ɓe waɗi al'ada maɓɓe ɓe timmini, mana ɓe yori hamɓe ɓe acci waɗugo al'ada. to hamɓe ɓe ɗon nder jumla seeraɓe, amma na hamɓe on nufete ha ayare ɗo ba. shergal no woni ha maɓɓe hamɓe araɓɓe, goɗɗo seeran debbo nde yiɗi o hoositamo nde o yiɗi. woɓɓe nder modiɓɓe asbabu nuzuli ɓe wi ayare ɗo nde jippi wakkatiyel worɓe ɓe seera rooɓe maɓɓe, sei ɓe munya debbo seeto al'ada mako ɓadi timmugo, sei ɓe lora ɓe hoositamo. to ɓe lori ɓe hoositimo ɓe lora ɓe waɗa mo fahin o lora o fuɗɗita banni sei ɓe waɗa ka torrugo debbo ɗum irum ɗum en wolli keenya ɗo. kanjum ɗo jomirawo sei o heti o wi'ata rooɓe seeraɓe yatarabbasna ɓe keɗito, mana ɓe keɗito bi anfusihinna be ko'e maɓɓe. debbo to ha o seerama o ɗon bo wakkatiyel waɗugo al'ada, mana na o pamaro o yottay waɗugo al'ada, na bo o timmini waɗugo al'ada, na o reedujo bo, to sei o heɗita. ko o heɗitata ɗo o heɗita be hoore maako salasata quru'in. salasata quru'in kanjum on looli nayi ha yaaɓe dow kalimawol qar'u. woɓɓe ɗo wi'a ɗum hayla nufete be nanta qur'u man ko qar'u. woɓɓe ɗo wi'a a'a loogol on nufete, mana o waɗi hayla o timmini o looti jotta kam o timmini, mana o laatti. to haɗo kala ɓe hoositiri qar'u ɗum hayla on, hamɓe kiitaji ɗi ɓe koositiri ha nanta shergal feere. ɓe hoositiri qar'u ɗum loogal on bo, kamɓe bo kiitaji ɗi ɓe hoositiri feere. nder modiɓɓe ɓe yehi ha dow qar'u ɗum hayla on, nder maɓɓe shabiyu woni, be naka'iyu woni, be qatadata e nan luttuɗum nder maɓɓe ɓe wi hamɓe woni qar'u ɗum hayla on. to hayla on woni qar'u ha maɓɓe, salasata quru'in ɗo debbo sei o seere. to o seerama o ɗo laaɓi, hayla arande ha wara timma, ɗiɗaɓa bo lora wara timma, tataɓa to toɓɓiti to wari ni to edda maako timmi. modiɓɓe yahuɓe dow a'a ko nufete be qar'u ɗum loogol on, hamɓe bo ha maɓɓe eddano warete debbo to o seerama sei ɓe laara wakkati nde o seera. to ha o arti o ɗo waɗa al'ada on, to sei to o laaɓi, nyande o laaɓi ɗoɗɗon on ɓe fuɗɗata limugo hayla ka o waɗi arande go'o, nden to o loori o waɗi ɗiɗaɓa ɗiɗi, nden to o waɗi tataɓa, to tataɓa ɗo waɗama ɗoɗɗon on kadi jotta ka edda maako timmi, mana sei to o looti ha tataɓa. to o looti al'ada makko waɗi ha timmi, ayi ɗo ɗum ɓe liman hamɓe ha maɓɓe ɓe liman haylaji nayi. ha ɓeeɗo ɗo bo ɓe larata iyam on woni qar'u bo, hamɓe bo haylaji tati ɓe limata. to haɗo nder modiɓɓe ɓe yehi irum imam malik, hanko qawluwol arandewol kanjum o hoosi, hanko imam malik be imam shafi'i
be nanta Ahmad ibn Hanbal ɓe fuu maɓɓe ɓe yehi ha dow ɗume dow hayla on woni qar'u, mana iyam kanjam wiyete qar'u. To iyam on wiyete qar'u ha maɓɓe hamɓe to loggol dole debbo to ɓe sera mo nane ma sai to ɗo laaɓi ɗon nder sherle ɓe wiyata shergal, goɗɗo wawi shergal ko wawata shergal. Abdullah ibn Umar wi Sayyidina Umar hanko o seeri debbo makko ko nden debbo makko ɗo waɗa al'ada, sai Sayyidina Umar yecci annabi yo wane o yiɗi serugo debbo ma o wawata serugo. Haɗɗo debbo to ɓe seramo sai ɓe munya sai to o laaɓi, mana o waɗi al'ada o timmini o laaɓi, nden goɗɗo fe'ina shergal ha dow maako. To fe'ini shergal ha dow maako to sai o jooɗa o rena hayla arande ha wara timma, o rena hayla ɗiɗaɓa wara timma, tataɓa to yotti to fuɗɗini to edda maako timmi. To haɗɗo salasata quru hamɓe ni ɓe hositiri yatarabbasna bi anfusihina salasata quru, ɓe heɗita be ko'e maɓɓe. ɗume on waɗi jamirawo wi ɓe heɗita be ko'e maɓɓe yatarabbasna ɗo, mana to ɓe fe'ana hoore maɓɓe dow tegal, to bo goɗɗo feere lora ɗaɓɓita ɓe. Ngam debbo to o serama sergal riƴƴinkewal gorko maako ɗo mari haqqi ha dow maako. Ha maɓɓe hamɓe nane to goɗɗo seeri debbo o accatamo o wurta, toni sergal riƴƴinkewal on o seeri mo o accatamo o wurta saare, o jooɗan oɗo wondi be maako ha nder saare, oɗo nyamnamo oɗo yarnamo, amma bo debbo bo dow seraɗo on ɗo waɗa edda muɗum. Sei to waɗi edda muɗum timmini, to edda maako timmi, kanjum on ɗi lebbi tati en mbiɗo ko kuma looli tati ɗo, to kanjum on to ɗi waɗi ɗi timmini to shikenan edda maako timmi, wakkati man on o wurtata ha saare, nden bo nyamdu nafaka maako jippa. Ngam to serama shergal arandewal be ɗiɗaɓal fuu hurum gorko maako ɗo ha dow maako. Kanjum waɗi yatarabbasna bi anfusihina salasata quru, haɗɗo kanjum ɗum ɗo sappa ɗume, ɗum ɗo sappa debbo to serama to o fe'ina hoore maako tegal, nana to o wi'a o ɗaɓɓitan tegal be goɗɗo feere oɗon nder edda, to bo goɗɗo feere ɗaɓɓitamo wi'a oɗon nder ɗegga. Kanjum jamirawo wi bi anfusihinna ɗo, ko waɗi wi bi anfusihinna ɗo, hamɓe rooɓe ɓe nufa ha yonki maɓɓe, ɓe haɓɓa bo haɓe yonki maɓɓe dow faake ɓe ɗaɓɓitatako tergal. Ngam kafala gorko maako arandejo mo seeri mo ɗo dow maako. To salasata quru looli tati ko helaji tati, sei jamirawo wiyata ɓe heɗita banni. Nder heɗitaki ɗo wala yahillu lahum an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala yahillu lahunna dagantako ɓe hamɓe rooɓe an yaktumna no ɓe suuɗa. Katmu, kalimol katmu ngol ɗo sappa suuɗugo hunde on, suuɗugo hunde aɗo andi nde ko an tan andi nde a suuɗa nde daga to mo anda nde, ko kuma hunde nde an tan andata nde, wala no goɗɗo andira nde bo sei to a andini ɗum nde nden a suuɗa nde. To kanjum on ha nanta ko woni ha maɓɓe hamɓe rooɓe, wala mo andi ɗum sei hamɓe. Kanjum jamirawo wi wala yahillu lahunna, dagantako ɓe hamɓe rooɓe an yaktumna no ɓe suuɗa ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, ko Allah tagi ha nder rengaji maɓɓe. To haɗo woɓɓe wi ko Allah tagi ha nder rengaji maɓɓe kanjum on woni i'am moftotojam ha nder renga maɓɓe, nden ɗan wurta ha maɓɓe wakkatiyel ɓe ɗo waɗa al'ada. Kanjum on nufete ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Woɓɓe nder modi bo ɓe wiyeyi reedu jooɗoru ha debbo kayru on nufete, ngam hamɓe al'ada maɓɓe araɓɓe debbo ɓe ɗo sera ɗum ɗo be reedu, sei nyukkina reedu man o sala yeccugo ha nanta o hota ha gorko feere te'amo. To gorko mai te'imo o dañi ha gorko mai ni, al'ada maɓɓe hamɓe alwaladu lil firashi, ɓingel hatoy ngel daña, hatoy ɓingel daña to totton on ngel hitante. Kanjum waɗi hamɓe rooɓe ɓe ɗon nyukkina, to ɓe wañi gorko sei sera ɓe ɗo be reedu, sei ɓe sala yeccugo ɓe holla al'ada maɓɓe timmi nder lebbi ketaɗi. Nden ɓawo ɗon ɓe yaha ɓe waɗa tegal, to ɓe waɗi tegal ɓe ɗo ha gorko goɗɗo feere sei reedu wanga sei ɓe daña. To al'ada maɓɓe hamɓe araɓe wodi hadisol ɗon ha moɗɗa Malik Abdul Zam'ata, ayi ɗum kissa lollunga on, alwaladu lil firashi ha maɓɓe hamɓe ɓingel ha ngel daña totton ngel lencitata. ɗo ɗum waddi kujeji ɗuɗɗi jimnuɗi ha shari'a. A tawan goɗɗo nda ha haqiqa baba mako feere amma bo ha o lencitita feere,
ko waɗi ngam hamɓe ɓeɗo hura be maka ha zamanu annabijo ɓeɗo hura be maka ha zamanu sahaba en ɓeɗo hura ha zamanu tabi'ina ɗum pat majum ɗum ɗo ha jotta bo ha masaba maliki ɗo yaha dow kiita alwaladu lel firashi kanjum irum jibduji fe'ata zamanu meɗen a tawa goɗɗo debbo o te'e to o te'ama nden o daña diga o shikayi lebbi jeetati mana diga o shikayi lebbi ɗi ɓe andi o dañan to ɓe o shikayi lebbi man o dañi masaba maliki sei laara dedei jonde ɓingel ha reedu waɗi lebbi 6 be nyalɗe 20 na to waɗi ni to masaba maliki linyatako larata hunde feere sei ɓe mbi'a alwaladu lil firashi ha o dañi ɗo to ton on baba be baba ɗo andi be wasailul ɗibbi andal ɗibbu arti wangini holli en nda jonde nde ɓingel joɗata ha reedu sei to ɓingel joɗi lebbi man timmi nden ngel laata ngel daña ngel nafa amma fu masaba maliki ha jotta wala qawlu wari sottini kiita alwaladu lil firashi kanjum waɗi on tawan jibdu waɗa jibdu goɗɗo o wiya ɗo ɓingel na ɓingel mako ba amma to o yehi modi ɓe laari lebbi ɗo ɗi salini ko waɗi ɓe hitata lebbi 6 be nyalɗe 3 ɓe ɗo hositira kiita ka jomirawo hitiri wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran reedugo debbo o hosa reedu be o enta ɓingel ɗum lebbi 30 on lebbi 30 bo ayi kanjum on duuɓi 2 be lebbi 8 ko duuɓi 2 be lebbi 6 to sei aya gotka feere bo ka wari ka wi walwalidatu yurdina hawladahunna hawlayni kamilayni daadiraɓe ɓe musinina ɓikkon maɓɓe kitale 2 timmudiɗe duuɓi 2 bo kanjum woni lebbi noy kanjum woni lebbi 24 to a hoosi lebbi 24 ha lebbi 30 non lutata lebbi 6 to kanjum masaba maliki larata to ha goɗɗo o wari o wi ɓingel na ɗum ɓingel mako sei ɓe laara ɓingel ɗo ngel sali lebbi 6 ha reeduna to ngel sali lebbi 6 ɓe ɗo hewtina be nyalɗe 20 to ngel sali lebbi 6 be nyalɗe 20 to ɓingel je baba on ɓe larata ɓe tokkitata ɓe larata ko ɓe linyata ko hunde wonde feere hamɓe ka ɗiɗo tan ɓe hosata ɓe mbi woɓɓe modi ɓe nder hukama nder maɓe wi ɓe ɗo yaha ɗo dow ɗum babu saddu zari'ati ko on waɗi ɓe laari ɗo ɓe ɗo laara maslahaku ɓingel ɗo to ha ɓingel ɗo ɓe hewtinengel baba to ayi jotta ka seeto ɗum ɗaɓɓitiningel baba to baba jaɓi ko jaɓay fu nden no inde ɓingel man woni ngel laati ɓingel on ngel wala baba ko kuma ngel dañama yaasi tegal to masaba maliki ɗo sudda ɗo kanjum on saddu zari'ati ɓe ɗo sudda ɗum on to ha lebbi ɗo ɗi sikkini to ɓe ɗo sudda aybe man ɓe hewtitina ɓingel hattoni to haɗo kanjum waɗi jomirawo sei waɗata diga ha ayare ɗo wala yahillu lahunna dagantako ɓe hamɓe rooɓe an yaktumna no ɓe suuɗa ma halaka llahu ɗum ko jomirawo tagi fi arhami hinna nder renga maɓɓe to yiɗi ɗum iyam to ha edda mako shiki ta o ñukka edda mako shiki o yecca ɓe haɗo imam malik wiyata ko filla o wi debbo to wi al'ada mako edda mako timmi na i jomirawo wi salasatu qur'in ko haylaji 3 ko loli 3 to o wi al'ada mako timmi mana edda mako timmi nden bo salayi ko o serira nyalɗe 45 o jaɓantake dole loli 3 waɗa nder nyalɗe 50 hananta konngol maliki nder modiɓe feere wi nder maɓɓe o wi sei to o shiki lebbi 3 kanjum woni nyalɗe noy nyalɗe 90 to o shiki lebbi 3 kanjum o larete ngam ɗume edda mo wala waɗa al'ada ɗum lebbi 3 on en tawon ka suratul talaqi to wallati lam yahidna 3 ashhurin ko wa ulatul amali ajaluhunna an yadana hablahunna ay ha suraji lesto en tawan debbo mo watta al'ada hanko edda mako lebbi 3 on debbo reedujo bo nonnon bo debbo mo ta'i gikke daga to al'ada mana o mawni o naywi o hacci waɗugo al'ada hanko ma edda mako lebbi 3 on nden reedujo bo sei nyande o dañi nyande man on edda mako timmi to haɗo sei masaba maliki ɓe fottini hamɓe to ni edda debbo wi o timmini looli mako 3 salasata qur'in ɗo al'ada mako o waɗi al'ada nde 3 ngakki nyalɗe 50 o jaɓantake ibnu habib wi sei to o ciki
lebbi tati, mana sei to o waɗi lebbi tati, to nder lebbi tati ñalɗi 49 o wi o timmini looli makko o jaɓanteɗo, to bo ɗi gakki o jaɓantake. Kanjum waɗi jomirawo wi wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa llahu fi arhamihinna in kunna, to ɓe laatake yu'minna ɓe ɗon nuɗɗina billahi be jomirawo wal yawmil akhir be ñalawma nelagarere. to ko waɗi jomirawo wi'iri ɓe banni ngam modi ɓe wi andal man ko debbo sawi ha nder maako, gori ko joɗan be maako, jonde nde joɗata fu andatako sei to o yecci ɗum. nonnon bo saaro en maako wondan be maako andatako ɗum sei to o yecci ɓe. kanjum waɗi jomirawo sei sappi ɓe. to ni goɗɗo ɗo hula Allah, debbo o ɗo hula Allah, nden bo irum ɗo fe'animo, to dole o yecca ko woni ha nder renga maako. to reedu ɗo ha maako ma o andina, to reedu wala ha maako ma o andina, to o timmini al'ada maako o andina, to o timminai al'ada maako ma o andina. ko waɗi jomirawo wi ɗum in kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, ngam andal majum wala no heftore sei to hamɓe rewɓe ɓe wolli. wa bu'ulatuhunna, jomirawo wi wa bu'ulatuhunna, worɓe maɓɓe a haqqu haandi bi raddihinna, ɓe ruɗɗitaki ɓe hosutuko ɓe. kalimol bu'ulatu ɗum jam'u ba'alin. kalimol ba'alu bo ha lunga ɓe ɗo nufa be magol, na ɗum kalimol arabiya ba, ɗum kalimol on ngol wari ha lunga kan'aniya ko kuma lunga finiqiya. ɗum kalima qadima on, nden ngol laylati ngol nasti nder arabiya, sei arabiya bo waɗi ta'ribu magol, ngol warti nder jumla kalimaji arabiya, amma asli magol ɗum kalimol kan'aninkoyel ko kuma kalimol finiqinkoyel. ngam ko ɓe nufata be magol as-sayyidu jagorɗo, ko almaliku lamɗo, kanjum ɓe mbiyata ba'lu. kanjum waɗi ha nder ummatoje arande ɓe waɗi labbi maɓɓe ko lawru maɓɓe ɓe ƴoni ndu inde maru ɗume ba'lu. atatuna ba'lan wa tazaruna ahsana al-khaliqin, sei ɓe soomi lawru maɓɓe man ba'lu, mana kayru mariɓe. to sei laati kalimol ba'lu ngol diga zamanu annabi ibrahima, sei ngol yehi ngol ɗo waɗa takallus, ngol ɗo famɗita, ngol sotti. ngam annabi ibrahima hankon arti waɗugo nizamul usrati, mana o yusɓi o waɗi o fondi dede no tele woni jotta ɗo, o yusɓi ɗe ɗe laati ɗe ɗo ɓooshi, kala ɓingel fu nda ha lencitata, kala debbo fu nda ha lencitata. to sei kalimol ba'lu sei ngol famɗiti, amma ngol ɗo lutti ha nanta maɓɓe araɓɓe. waqad alimat salma wa in kana ba'lu hako bi anna al-fata yahzi wa laysa bi fa'ali. ay ɓe ɗo andi ba'lu, nden ha qur'anu man fu wode jomirawo waddi hala bu'ulatu banda ha nokkure ɗo. to ba'lu ko nufete ni gorko mo te'i debbo, hanjum on nufete haɗɗo. kanjum jomirawo sei wi'ata wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna, worɓe maɓɓe ɓe seeri ɓe ɗo haandi hamɓe on ɓe lornita ɓe. fi zalika bolwa ɗum ɗo in aradu, to ɓe muwi islahan wo'ingo kam. to ɗo ɓe wi sanadi jippungo jus'u ayare ɗo, goɗɗo feere o seeri debbo maako, nden diga sherle may ɗe cikidayi o yiɗi hosudugo debbo man, nden yimɓe debbo man sali, hamɓe bo ɓe yiɗi goɗɗo feere te'aɓe. sei jomirawo jippini wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna. hakkalimawol a haqqu, woɓɓe nder modi ɓe tafsiru ɓe mbi a'a a haqqu ko nufete haɗɗo ɗo ɗum wari dow majaza on, ngam kalimawol a haqqu ngol ɗo saɓɓa tafdilu ɓurnugo on. a haqqu ɓuri haandugo, to aynane ma ɗum worɓe on, to ha ɗum gorko maako kam aynane ma huwa awlabi an ko ɓuri handugo be nanta debbo ɗo. to en waɗi jomirawo wi a haqqu, woɓɓe sei mbi a'a ka ɗo yaha dow majaza on, woɓɓe bo mbi a'a ɗo yaha dow tawkidi on, sembiɗingo. wala mo haandi te'a debbo sei mo seerinomo, sei dei to o laati o wala haaje maako, amma to oɗo mari haaje maako to hanko on haandi lornamo. haqqu bi raddihinna fi zalika bolwan ɗo in aradu, to ɓe muwi islahan wo'ingo. walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, jomirawo wi walahunna ɗo wodani ɓe hamɓe rooɓe mislu yeru allazi ɗum ko wodani worɓe alayhinna dow maɓɓe hamɓe rooɓe. babal ɗo ngal ɗo mari iskalu, ngam ko ngal wi walahunna mislu alladhi alayhinna, hunna ɗum rooɓe on, alayhinna ɗum rooɓe on. to ha toye worɓe wangata haɗɗo?
to misliya be kalimol allazi kangol on sappata haqqe worɓe haɗɗo. kalimol ɗo wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf ɗo sappa en ɗume ɗo sappa en haqqeji ɗi wodani worɓe. Jomirawo sappay haqqe maɓɓe ngam nane ma worɓe hamɓe on mari haqqe ha dow rewɓe, ngam hamɓe on mari istila'u ha dow worɓe, ba en tammi fasirwa yeso ɗo walirijali alayhinna daraja. worɓe hamɓe mari istila'u, to ta yimɓe siga, ta yimɓe waɗa kañum tan mari haqqe ha dow rewɓe, rewɓe wala haqqe ha dow muɗum. wala hunna mislu allazi alayhinna bil ma'rufi. haɗɗo modi ɓe sewi wala kalimawol teddini debbo ha tarika ɓuri kalimawol ngol ɗo. ngam debbo ha al'adaji ummatoje shaliɗe ko kuma ha dinaji shaliɗi, debbo wala daraja hoore muɗum ko ha maɓɓe hamɓe araɓɓe man. en ɗo andi debbo o wala bawɗe hoore maako, o wala haqqe hoore maako. hanko to o te'amani mana on ko ɗo les gorko maako tan, se gorko maako waɗi be maako, ko gorko maako maayi o wala bawɗe ummugo hoota ha yimɓe maako, o wala geɗal ndongu, o wala bawɗe dow ɓikko maako. hanko ni o debbo tan, oɗo joɗi bana maccuɗo, bana korɗo, wala ko wawani hoore maako. ni al'ada araɓɓe yehiri. nden ndikka al'ada araɓɓe do al'ada farisinko en. farisinko en hamɓe ɓeɗo sigi debbo na ɗum ɓi adama timmuduɗum ba, ɗum jusɗu ɓi adama on. nden ndikka hamɓe bo dow rumadunko en, dawla rum, hamɓe bo ɓeɗo sigi debbo ɗum ɓi adama on, nako na ɓi adama ba. ay dawla faris ka ɗo sigi debbo jusɗu ɓi adama on ko, to a'a hamɓe kam ɓeɗo sigi ɓi adama ka ɗum debbo kam ɗum ɓi adama nako na ɓi adama ba, ni ɓe sigi ɗum. nden ndikka hamɓe bo dow hindiyanko en, hamɓe hindiyanko en debbo wala ko ɗume ha muɗum. nder maɓɓe woni wi'eteɓe barahimatu, hatta gorko to o maayi debbo maako maayay, to debbo man bo anda ɓe iridanmo be gorko man, to ɓe wulanmo on bo ɓe wulidanmo be gorko man. debbo wala haqqe ko ɗume. haɗɗo jomirawo sei wari hokki debbo haqqe bana o hokkiri gorko. haɗɗo to ɗum fama a'a jomirawo fondi ɓe, a'a wala hunna mislu allazi alayhinna ɗo haqqeji ɗi debbo gorko mari ha debbo, hanko debbo fu oɗo mari haqqeji ha maji ha gorko man. kanjum waɗi modi ɓe wi fuɗɗam diga ha te'ugo a te'atamo sei to a hokkimo sadaki. sadaki ɗo ɗum haqqe mako on hanko debbo, hanko on bo mari tasarrufu sadaki man, o waɗan no o yiɗi be man. to o yiɗi o naftira, to o yiɗi o saahe, to o yiɗi o waɗa no o yiɗi fu, no o yiɗi o watta be sadaki mako, to o yiɗi o accana yimɓe mako, ɗo haqqe mako on. nden dole haqqeji limteteɗi ha wakkati haɓɓugo tegal ɗo ɗiɗon. a nyamnanmo, a yarnanmo, a holtinanmo, to o nyawi a nyawdanmo, kodeke fere ɗo wi'a kanka a nyawnata debbo, a'a ɓe rammiɗini on. kalimol ma'ruf wala ko acci, to debbo nyawi dole a nyawdamo. to nden nder man oɗo mari haqqe to ha o serama cergal arandewal ɗiɗaɓal edda mako timmi, ko cergal arandewal man edda mako timmi, sei to fottani me nden gorko mako hositamo, to fottanamo gorko mako hosititamo, be gorko mako ɗo mari haqqe sei to edda timmay on gorko mari haqqe ha dow mako. irum haqqeji ma ɗi ɗon. nden nder haqqeji man hanko saare mako, hanko on mari bawɗe ha maare, mana hanko on woni rabbul manzili. dode tarbu hakkilingo ɓiyiko, hakkilingo nyamdu, kujeji goɗɗi fere ɗon, ɗi pat maji ɗum hurum debbo on, haqqe mako on ha maji. an gorko to a nassinanimo ha maji ni a nassi haqqe mako. nonnon hanko gorko oɗo mari haqqeji, kanjum on haqqe infaqu, nyamnugo. sei to debbo oɗo mari jawdi, o waɗi tanazulu, o wi a'a gorko mako siwta nyamnugo mo, to ɗo kam dagi o nyamna hoore mako to o yiɗi, amma haqqe nyamnugo mo ɗo ha dow gorko mako. to nden haqqe hurma ɗo ha dow gorko mako, nden haqqe ɗowtango ɗo ha dow gorko mako. kujeji ɗon ɗuɗɗi haqqeji ɗi gorko kanje na sei to en mbi to en wiyan limtandi kanji ma ɗi hosan en wakkati. to haqqeji ɗi gorko mari, debbo ma ɗo mari haqqe ha gorko. kanjum jamra wi wala hunna ɗo wodani ɓe hamɓe rewɓe misdul lazi yeru haqqe ɗum wodani gorko alayhinna ɗo ha dow maɓɓe hamɓe rewɓe fu. lahunna alayhinna, haqqe ɗo wodani ɓe bana haqqe woni ha dow maɓɓe. haqqe gorko ɗo dow maɓɓe ko, to haqqe ɗo wodani ɓe hamɓe rewɓe bo, ɓeɗo mari haqqeji maɓɓe ha gorko. kanjum ɓe wi beɗo islam teddiniri debbo,
ngam to a laari islama ɗo sigi debbo bana jonde on, jonde ɗume, jonde musharaka on, be gorko ɗo mari tasalluɗu ha dow mako fu, bayan tan min fassirgo wali rijali alayhinna daraja ɗo, gorko ɗo mari tasalluɗu ha dow mako ɗo, amma bo gorko ɗo mari ɗume, mana ɗum mushariku on ha mako, ɓeɗo joddi on musharaka, na wai tegal ɗum martingo ba. To an mari debbo, to an mari korɗo, maral korɗo feere, amma debbo tegal na a mari mo bana korɗo ma ba, a'a oɗo mari haqqeji, shari'a hokki mo haqqeji ɗi laati hanko bo oɗo mari haqqeji man ha dow maɗa an gorko, kanjum on sai laati no ɓe mbiyata ɗum partnership on, ɗum jone gondal on ngal tegal ngal shari'a tsaranimo hanko debbo, mana shiryanimo dedei hokkimo no o joɗirta o waɗa ha suudu mako, o laata bo oɗo he'i ha suudu mako. wala hunna mislu lazi alayhinna, sai jamirawo wi bil ma'rufi, be mboɗenga. to kalimol ma'rufu ngol wari ha nder modiɓɓe, sai ɓe mbi kalimol ma'rufu ngol wari ngol tonga gorko ha dow ko tammi warugo ha yeeso. ay jamirawo wi wali rijali alayhinna daraja, ko worɓe ɗo mari daraja ha dow maɓɓe, to amma kalimol ma'rufu ɗo ngol wari ngol tonga mo. dammuɗum maka debbo, kala haqqeji mako woni ha gorko fu, gorko sikidinamo haqqeji mako ta ngakkinanamo ko ɗume. nden ɓaawo haqqeji ɗo gorko lora moƴƴanamo, waɗanamo moƴƴe feere feere, lora ɓeddanamo shawuji feere feere, lora waɗanamo no o nanirta belɗum jonde. nden hanko gorko to debbo rammiɗini haqqeji mako o muña ha maji, mana handi debbo waɗanamo kaza be kaza, nden waɗanaymo, handi laranamo kaza be kaza waɗanaymo, to sai o laata o muña. muñugo kanjum woni ma'rufu, timminango debbo haqqeji muɗum fu, moƴƴanamo ha dow maji, muña dow haqqeji muɗum ngakkuɗi, ɗoyla dow maji, kanjum on woni ma'rufu. kanjum jamirawo wi wala hunna mislu lazi alayhinna bil ma'rufi, laata ko ɗume be mbondenga. to goɗɗo laari kala jamirawo waddi kitaji roɓe fu ha qur'anu, sai tongira ɗum be ma'rufu. kala ha jamirawo waddi kitaji roɓe pat sai o wara o tongira worɓe be ma'rufu. ngam ɗume, ngam laata gorko ko ndey debbo mako ɗo yi'a duniyaru fu wala ko ɓuri ɗum gorko ɗo. haɗɗo hadisol abu zarin be ummu zarin warta ngol waɗi sahihul buhari, ayi hamɓe roɓe ɓe sappo ɓe jooɗi, ko mojo sei wiya ndano woni be gorko mako, ndano woni be gorko mako, ha yehi ummu zar'in sei o wari, nden o tindini hanko mo ndano o woni be gorko mako, ndano o woni be gorko mako, nde o yecci ndano o woni be gorko mako, nden gorko mako wari serimo. annabijo sallallahu alaihi wasallam sei annabijo ɗo nana ɓe hamɓe ɓeɗo yertande suudu ni, oɗo ha julurde mako oɗo nana wolde maɓɓe. nde annabijo lorti sei ƴamti sayda aicha, ɗume on o yewtanno, aicha lorniti fuu muɗum, sei nde wolli sei annabijo sallallahu alaihi wasallam sei wiyatamo ana laki ka abu zarrin li ummi zar'in illa anni la utallikuki, o wi min be maɗa miɗo bana abu zar'in woni be ummu zar'in, amma min mi serata maɗa. to haɗɗo wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'rufi walirijali alayhinna daraja, kalimol bil ma'rufi hamɓe al'ada maɓɓe araɓɓe ɓe laatake no sayyidina umar wi'ata, ɓe laati hamɓe ha makka hamɓe on mari bawɗe ha dow debbo, mana ɗume, ɓeɗo mari tasalluɗu ha dow debbo, ko ɓe yiɗi ɓe watta dow debbo, debbo to yiɓe ni hulan ɓe, dole bo ɗowtana ɓe. nde ɓe wari madina sei ɓe tawi khilafu maka, ɗon ma hadisol may ngol jungol ngol wari ha sahihul buhari. sayyidina umar o wi ndano ɓe wonno ha makka, nden nde ɓe warti ha madina sei ɓe tawi yimɓe madina bo roɓe on jalata worɓe maɓɓe, mana roɓe on mari bawɗe ha saare, gorko wala saare. a tawan gorko debbo ɗo telɓana gori debbo muɗum, debbo ɗo telɓana gorko muɗum. to sei nyande man hanko sayyidina umar debbo mako sei telɓanimo, nde laari al'ada yimɓe madina sei telɓanimo, nde telɓanimo sei o holani ɗum, sei o wi hey, ai roɓe annabijo fu ɗo waɗana annabijo banni, kai roɓe annabijo ɗo tikkana annabijo ma ha nyalla. nyande go debbo sei nyalla diga fajiri kikkiɗe o lonai annabijo. to hanko sei sayyidina umar o wiyata
o wi to ni debbo nyalli tikkani annabijo telɓi annabijo a tikkani annabijo kam ɗo kam kasi'at o rusɗake wa kasirat o rusɗi to hanko seydna Omar oɗo hulana ɓiyiko nden ɓe laatake no nde ɓe waɗi mo akatu hakkunde muhajirina be lansarinko en annabi sa sallam nde ɓe warti madina ayi o hosa lansarinkejo fuu o hawta be muhajirinkejo o hosa muhajirinkejo ɗo o hosa kala muhajirinkejo se o hawta ɗum be lansarinkejo ayi ɗo ɗon on annabijo hawti Sa'd ibn Rabi be nanta Abdurrahman Auf gissa lolluka nden o hawti seydna Omar be sahabojo goɗɗo feere sey ɓe laati ɓe ɗon ha dow wuro madina to no ɓe ngoni bo mo annabijo hawtidi ɓe ɗo hande oɗo ɗo wara nyalla ha madina hanko on nyallata be annabijo o heɓa habaruji ko doggata to heɓi habaruji ko doggata sey o hosa o wartirana annabijo o wartirana derɗiko janngo bo oɗo ɓoyata o bo sey dilla lumo ya tefaɗa ɓe ko ɓe nyama hañum o boya nyalla annabijo ni ɓe watta canji hakkunde maɓɓe wakada da walayka oɗo ɗo yaha hande nyalla ha annabijo oɗo ɗo nyallana ɓe ha lumo ko ha ngesa janngo bo oɗo ɗo mo nyallino ha ngesa go o hota annabijo o bo banni nyandere go dedei derɗiko mo annabijo hawtimo nde dirti wari madina nde hooti sey wari toymo sey wiyata ay annabijo tikkani roɓe mum seeri roɓe mum fuu hande kanko seydna Omar sey o wi to ɗo kanjum on o hulananno ɓiyi ko Hafsatu o hultori o jippi diga ha fattude maɓɓe o wari ha madina o wari o tawi annabijo ɗo jooɗi mana annabijo ɗo ha suudu muɗum nden kadimijo annabijo ɗon o wi yeccu annabijo mi wari annabijo sali dugal ngomo o lori o wi yeccu annabijo mi wari o wi annabijo sali dugal ngomo ha nde tati annabijo duganaymo o ummi oɗo dilla nde annabijo wi ɓe ƴonamo nde o wari go so tawi annabijo ɗo jooɗi ɗo fongini o wollani annabijo sali wollugo hanko seydna Omar sey nde o waɗini annabijo baale goɗɗum feere sey annabijo moosi nde annabijo moosi sey o ƴami annabijo mi nani a seeri rewɓe ma annabijo wi a serayno serayɓe sey o wi to o nani ɓernde ma ko de'iti sey o ummi o nasiya ɓiyiko nde tawi ɓiyiko Hafsatu o hoolani ɗum hadis o men ngol jungol ngol wurtinan en dow mawdu'u meɗen o tawi ɗum o hoolani ɗum o wi mi nani on ɗo tikkana annabijo on ɗo waɗa kaza kaza to sey ɓe mbiyata lallay nda ɗo tawi yimɓe madina ha ma sanadi may waɗi annabijo tikkani roɓe mako ko watta lewru kalimal ilaw ngol o woni keya ɗo annabijo sa sallam fu meɗi tikkango roɓe mako o jooɗi lewru o yalayɓe wana o nassay ha maɓɓe o ta'ani ɓe gikke o wolwantaɓe o nassata ha maɓɓe ha ciki ñalɗe 29 nde ñalɗe 29 wari o hoti e suudu sayda Aisha sey sayda Aisha wiyata mo lewru may shikina o wi ay lewru ka ñalɗe 30 so o wi a lewru nduɗo ɗo 29 ndu mari to ni hanko Aisha ha o waɗani annabijo baare fu isaji may ɗi ɗuɗɗi ɗi pat maji ɗiɗo wanginana en ɗume kalimol ma'rufu no woni wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'rufi nden jomirawo wi walirrijali alayhinna daraja worɓe ɓeɗo mari daraja ha dow rewɓeji maɓɓe to ɗume on kalimol daraja kam ɗo nufata salluɗuna bawɗe tan a mari a waɗan ko a yiɗina ko daraja ɗo nufa fadila on to jumhuru modiɓɓe fuu yehi ɓe wi daraja fadila on nufata mana ɗume daraja je daraja na wayi daraja je quwwatu bawɗe ba to ɗume on woni daraja laata an gorko an mari haqqeji ha debbo maɗa an mari haqqe seerugo mo an mari haqqe hosutugo mo an mari haqqe nyamnugo mo an mari haqqeji kaza kala haqqeji ɗon ɗuɗɗi nden haqqeji ɗo no ɗi ɗuɗiri ɗo ha dow maako ɗo ɗi laatata ko a laata an ɗo mana aɗo waɗi ta'annufu ha maako mana ɗume a gikkitino be gikku fadila ha hanko debbo o laata oɗo yi'a o wala mo mari gorko ha duniyaru fu yettimo daraja haɗɗo ɗo nufa ɗume timmudugo ha makarimol akhlaqi a wo'ina gikku be iyalu maɗa ha laata hanko oɗo yi'a an woni ko ɗume maako mana an woni duniyaru mako an woni lahira mako an woni aljanna mako an bo woni yiite mako non woni banni an woni duniyaru mako to ndama ɗo ni duniyaru ka timmiɗi an woni lahira mako bo oɗo andi o heɓata ko lahira sei be ɗowtanogo maɗa an ɗon woni aljanna mako bo ay oɗo andi debbo ɗo heɓira aljanna be nanta gorko mako an woni yiite mako bo to o tikkinima o andi o nassan yiite mana o cikita sharɗiji tegal fuu be mako to ama an gorko ɗum woni daraja man hama o woni haɗɗo hadis on ɗo warata godeke sahago mako ɗo laara ɗo laare bo annabijo ɗo wiya la hayra fi nisa'i wala sabra an hunna
yaglibna kariman wa yaglibuhunna la'imun fa ahbabtu an akuna kariman magluban wala uhibbu an akuna la'iman ghaliba. o wi kayru ɗo famɗi ha rooɓe, nden bo muñal acca ɓe te'ata bo waɗatako. nden hamɓe al'ada maɓɓe rooɓe yaglibna kariman, to ni a goɗɗo a karimijo on a tawan debbo maɗa jali maɗa, to ni a karimijo a tawan debbo maɗa jali maɗa, mana oɗo mari tasalluɗ ko oɗo mari qawlu ha maɗa, kujeji goɗɗi feere a fotai waɗa sai be mako. wa yaglibuhunna la'imun, lesɗo bo jalanɓe, to ni goɗɗo o lesɗo sai a tawa hanko bo ko non waɗi rooɓe mako ɗo ɗowtanimo oɗo dow maɓɓe. annabijo sallallahu alaihi wasallam so wi fa ahbabtu an akuna kariman magluban, min mi yiɗi mi laata mi tedduɗo jaalaɗo, wala uhibbu an akuna la'iman galiban, mi yiɗa mi laata min ɗo mi lesɗo jaaliɗo. to al'ada maɓɓe hamɓe rooɓe ko no on waɗi, to ni a laati a karimijo, a hoosi kalimawol daraja ɗo a naftiri be magol, mana a gikkiɗiri be magol, to a laatan mana ɓe maran tasalluɗu ha maɗa bi naw'in aw bi ukhra. haɗɗo ɓe mbita a nana hadisol ɗo a wi'a an bo a hoosan hoore maɗa a hokkita debbo maɗa, lallai woodi rooɓe ɗon ha a darnata ɓe, woodi shawaraji goɗɗi feere ɗi timmatako sai be maɓɓe. en ɗo ande nabijo sallallahu alaihi wasallama sulhu hudaybiya salorimo sahabu en makko pat, o meɗai o umra sahabu en waɗa hunde ɓe sali waɗugo sai nyande sulhu hudaybiya. amma nde o sarwi dada julɓe, oɗo wondi be dada julɓe ummi salamata, wakkati me nde hokkimo shawara nda ko watta be shawara makko o huuri. to ɓe wi dole a sarowa debbo ha kujeji ɗi laranimo hanko, ko kuma ɗi larani ɓikkon moɗon, ko ko larani saare moɗon. woodi kujeji goɗɗi feere bo ɗi larani ta'amiru nokkure, ko ta'amiru wuro, ko shaniji goɗɗi feere haɗɗo shawara debbo huwata. haɗɗo firaɓe tafsir shew waddi gisagorka feere, o wi goɗɗo feere o jooɗi duuɓi oɗo tora Allah humtanamo haaje mako, Allah hokkamo do a jabaka. sei nde waɗi duuɓi oɗo tora Allah, sei Allah hokkimo wimo o tora haajeji tati ɗo ɗi o tori fu ɗi duniyaru ko lahira Allah jabanimo ɗi. nde o nani banni maimako o tora Allah haaje mako, sei o wi aa acca o yawa shawara be debbo mako. nde o wari ha debbo mako sei o wi mi heɓi do'aji tati komi tori fu Allah jabana am. sei debbo man wi to nden ka hokkam ngota. debbo man sei o wi to mi hokkima ngota, min bo ɗo mari ɗiɗi. so o wi to artu waɗanam do'a. sei o waɗani debbo man. ɗume on do'a debbo man bo? debbo man o wi o laata o ɓurda duniyaru fu ngaron, wala kottimo woɗugo, kanjum on haaje mako. to do'aji tati ɗi jabaɗi, sei o torani debbo. nde o torani debbo sei ɓandu muɗum canji, sei warti wala ko yetti ɗum ngarol duniyaru fu. nde laati wala ko yetti ɗum ngarol, shikenan sei wurti tan. nde wurti sei hoti saare lamɗo. noyne laatata wala ko yetti ɗum duniyaru bo, nde jodata be irum oɗo ɗo. to orɗo o habdi ha o hosita debbo mako salirimo, to oɗo mari do'aji jabaɗi, sei o tori gota do'a feere, o wi Allah wartina debbo man wandu. Allah sei jabanimo, debbo ko ɗo saare lamɗo sei warti wandu. shikenan sei ɓe hosi cabbi ɓe farti ndu. ndu warti ha yonde, ndu waɗa ka wokugo, ndu ɗo tara wandu ɗo tara. o hefti ɗum debbo mako on, o warti bo o do'i. to nde o arti o do'i, hanyum do'i woɗi dilli, hanko do'i bo warti wandu. to sei debbo go jurun ɗum mako nangimo, sei o wi to nde an gota lutti ɗo ha o tora Allah wartina debbo mako ba wonno ɓe jodda. sei o tori ka, nde o tori debbo sei warti ba wonno, sei ɓe joddi be mako lorti ha saare. shikenan nde o waɗi shawara be debbo, asar do'aji tati fo o waɗi, ɗi pat maji ɗi wari ɗi haaɗi haɗɗo ɓe mbiyata goɗɗo sawran debbo mako amma be haddu, nana woodi ha a darranata. woodi caniji goɗɗi feere ɗi laranimo hanko debbo, to dole a sawra mo ha maji. woodi caniji goɗɗi feere ɗi laranaymo, an andi maslahaku maɗa, ko kuma a sawra marɓe hakkilo je ɗum laranayma. nanema jomirawo waɗi tartibu, o sigi ko moijo ha darnde muɗum. to a laari ha suraji lesto, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum ahabbu ilaykum, ko ha surol bara. ay jamirawo sei o ciriyiɗi arande moy on daraja arande ha maɗa an, hanyum woni aba'ukum. nden moy on woni daraja ɗiɗaɓa, kanjum on woni abna'ukum. ndey mo on woni daraja tataɓa, hanyum on woni ikwanukum. ndey on mo on woni daraja nayaɓa, kanjum on woni azwajukum.
hamɓe ha daraja nayaɓa ɓe warata. Nden ɓen on daraja joyaɓa kanjum on leñol maɗa ashiratukum. Jomirawo arti shiryi ɗum, ndano ɗum joɗiri. Daraja arandewa saro maɗa hañum on a hokkititte shani maɗa fu, hañum on a darwidata, hañum on a waɗata ko ɗume. To o tawaka bo ɓiɗɗo maɗa, to ha kañum o yewtayi bo ɗon bo derɗiraɓe maɗa, to ɓe tawaka nden debbo maɗa. Ko moijo ɗo mari ha dede darde muɗum darnata. To a laari goɗɗo o tokki uslubu ɗo, a tawan shani mako ɗo yufɓi ɗo woɗi, duniyaru ɗo yettamo, yimɓe mako pat ɗo yettamo. To bo goɗɗo fisti nisamu ɗo, o tokki goɗɗum fere, a tawan shani mako ɗo wonnirimo. Allah famnu en. Haɗɗo jomirawo wi bil ma'rufi ɗo wali rijali alayhinna daraja. Jomirawo so wi wallahu jomirawo sami'un, o anduɗo, alimun, azizun, jomirawo o jaaliɗo, hakimun, o goniɗo. No waɗi jomirawo timminiri ayare ɗo be azizun hakimun? Jomirawo wari ɗo canja al'ada nder al'adaji maɓɓe hamɓe araɓɓe. Ayi ba en mbino tasalluɗu ɓe mari ha dow rewɓe. Goɗɗo ɗo mari bawɗe no yiɗi watta ha debbo muɗum, nden jomirawo wari tongimo. Nder bawɗeji man on goɗɗo waɗa ila'u be debbo muɗum, o siga ɗum duuɓi ɗiɗi tati, wala mo foti te'ugo ɗum, o te'ai ɗum, goɗɗo bo te'ata ɗum. Nder tasalluɗu man on o seera debbo seto al'ada mum wari timmugo, edda mum waɗi timmugo, o lora wi o lorniti ɗum, o lorti nder hurum makko, o lora o seera ɗum, o waɗa ka fijirgo be muɗum. Nder man on o hatta mo haqqeji ɗo. Jomirawo se wari ɓamti daraja debbo ha edda, waɗanimo kerol. Kerol ɗume waɗanimo? Waɗanimo ndano edda mako woni. To ha looli tati ɗo timmi, to fa debbo nasti edda, edda muɗum timmi. Jotta ka nyande edda timmi bo, to kañum mari hoore muɗum, ko kuma waliyu muɗum mari hoore muɗum, kañum te'ata mo yiɗi, ko kuma te'e nde yiɗi. Nden ɓawoɗo ɗon to edda timmi, nden jomirawo lori waɗanimo haqqeji ɗi o walano, kañum on wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'rufi. Bana haqqeji gorko woni ha dow debbo, nonnen haqqeji maɓɓe hamɓe bo ɗon. Nane ɓe ngalano haqqe ha jahiliya, nden jomirawo wari waɗani ɓe haqqe, ayi ɗiɗi. Nden walirrijali, nden jomirawo lori haɓɓiri haqqeji man be ma'rufu. Nden jomirawo lori wangiti daraja gorko, walirrijali alayhinna daraja. Ta rooɓe worɓe bo ɓe laara jomirawo ɓurni rooɓe, ko kuma fondi rooɓe maɓɓe be maɓɓe. Wiɓe ɓe ɗo mari daraja. Nden jomirawo so wi wallahu azizun, o jaaliɗo. Mana hanko ɗum woni bawɗe canjugo kujeji ɗo, o canja on diga al'ada ɗo o siga on. Nden bo hakimu o ɗo mari hikima bo, o andi hikima waɗango on irum ɗiɗo ɗo. To haɗo jomirawo famni en jede kita ayare man. To en mbi en puɗɗan ayare wonde, a tawan en heɓata ko en fassirande, se en rammiɗino haɗɗo ni. Allah nafru en be ko en nani. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد